العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة. اللهم إنا نسألك الإخلاص في القول والعمل. E ɓural Allah e yurmeende makko, hanki en joofinno darsu meɗen on ka Allah subhanahu wa taala on holli en ɗo wondema de ko ma jarribeɗen. O holli en wondema waawata wonde yen naato aljanna hara ko e hoore ninala ni, tawde aljanna on o heɓorta ni, ko sattuɗo coggu. Wano Nulaaɗo sallallahu, "Ala inna sil'ata Allahi ghaliya." Haray Allah ko woni e yeeyude kon, ko sattuɗum, ko hittuɗum. "Ala inna sil'ata Allahi aljanna." Allah ko woni e yeeyude kon, ko aljanna on. Naam. No ɓatti, kay woɗɗi. No ɓatti, no ɓatti. No ɓatti moƴƴa. Yo ɓattu fayin, ɓannu fayin. Haray ko ɗum wonno aaya mo timminɗen darsu meɗen on hanki e muɗum, ko wondema de ko ma jarrabuye en waɗa, ko ma heɓa en sifa ko heɓuno kon yimɓe feƴƴuɓe attiɓe en ɓen. Jarriboreede sattendeeji, jarriboreede lorraaji, jarriboreede tampereeji, jarriboreede ɓittereeji. Wonaa ni nala ni tun ɗum yaarata, ko ɗum si Allah humindir ɗum e aljanna on. Ɗum no holli wondema mo muññike jarrabuyeeji Allah ɗin, o yondinanike mo, o hasbitike njoddi ndin ka makko, haray himo mari moƴƴere heewunde, wano Allah wi'iri non e aaya goo, "Wa bashshiri sabirin alladhina idha asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun." Haray ko ɗum ko mantoore e innde moƴƴere e yurmeende woodani o tigi ka Allah subhanahu wa ta'ala e njoddi ko yowondiri e ɗum ɗon kon. Allah subhanahu wa ta'ala on wi'i ɗo, "Yas'alunaka madha yunfiqun." Ngol cortewol ɗo Baqara, hingol mari lande ko ngol eggani en ɗo ko feƴƴayno hakkunde Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, kañum e sahaaba ɓen ko ɓuri kon e seeɗa e ko tawno wona sahaaba ɓen wonno ko landi. Haray lande buy no ari ka Alqur'aana ga, goɗɗum ko kuffar Quraysh landotono, goɗɗum ko Yahud landotono, goɗɗum ko sahaaba ɓen radiyallahu anhum ajma'in. Haray wano o aaya ɗo, ko kamɓe on wonno ko landi o aaya ɗo. Kamɓe on wonno ko landi ngal landal ɗo. Woɓɓe no eggi, toɗɗi innde sahaabaajo, wi ko on ɗo woni ko landi. Landino, tawi ko neɗɗo marnoɗo jawdi. Woɓɓe wi wona gooto wonno landotono. Ayyan kan ko gooto landino ma ko ɗiɗo landal ngal waɗuno, sabu Allah ko ɗum woni ko udditiri aaya on. O wi, "Yas'alunaka", hiɓe lando ma, "madha yunfiquna", ko honɗum ɓe sakkoto, ko honɗum ɓe nafqata, ko honɗum ɓe okkitirta. Kon ɗo woni zahir lafz on. Kon ɗo woni zahir lafz on, ko feeñi kon e aaya on, wano Allah subhanahu wa ta'ala on addirno, "Madha yunfiqun." Kono karamokooɓe tafsir ɓen, buy e maɓɓe no riiwi yo wonu ko ɗum ɗon wonno ko ɓe landi. Woɓɓe no riiwi, feññini riiwande nden. Woɓɓe riiwiri wowlugol, naɓirgol landal ngal e goɗɗum ngol. Wi'ugol hiɓe lando ma ko hombo ɓe jonnata si ɓe sakkike jawdi maɓɓe ni, si ɓe nafqi, si ɓe okkitiri, ko hombo ɓe jonnata. Woɓɓe wi ko ɗum ɗo woni ko woni maana aaya on. Woɓɓe no riiwi yo taw ko ɓe landino ko e kaalisi ɓe okkitirta, ka ko e kaŋŋe, ka ko e dammi, ka ko e honno. Wono Tahir ibn Ashur rahimahullah, kanko himo riiwi ɗum, o wi no woɗɗiti yo taw ɓen yimɓe, sahaaba ɓen radiyallahu anhum, ko ɗum ɗo wonno ko landi. Woɓɓe maɓɓe kañum kadi no hawtindiri ɗiɗi ɗi non, hono Imamu Tabari rahimahullah, kanko himo wi'i wondema ko aaya on ko faandi, ko ɓe landino kon, ko honɗum e noone, ko noone jawdi ndin, ko honɗum e noone jawdi ndin ɓe okkitirta, ɓe nafqata, si woni kadi ɓe waɗi ko hombo woni ko ɓe jonnata. La'alla, aya on no mofti on ɗiɗo ɗiɗi non. No ko honɗum neɗɗo hatonjini. Hiɓe annduno, kono ɓay ko diina, hara diina kan naya jogo tun naamu ma on, ma hakkille maɗa ɗen ko jonni kon, ko ya lanndo tentini tawno ɗon wuuride e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Haray ko non neɗɗo no haani jikkinaade jikkuɓe sahaabaaɓe ɗo. So ɗa wonde neɗɗo annduɗo, ɗa wonde karamokoojo ma taalibaajo towa ganndaljo seeɗa, ma ɓurɗo ma ganndal tun tigi tigi, haray no waɗɗi ma lanndagol kala ko yowndiri e piiji ɗi waɗata ɗin. Hay an ko tanƴiniɗa ko yowndiri tun e affaire aduna. Lanndo mo no gasa hara Islaamu no waɗi ko wowli fii ɗum. Ko ni sahaaba ɓen ɓe jikkinorno, ko ɗum waɗi si lannde ɗen no ari, ga tentini Baqara ɗo, yas'alunaka on, mi tanƴini ɗi timma jeego ɗo, en feƴƴino, goɗɗo on, e hino ɗo goɗɗo, goɗɗi kadi hino arde yeeso. Haray no ɗo aya on hino mofti ɗiɗi ɗi non, ko honɗum e jawdi ndin ɓe okkitirta, e ko hombo woni ko ɓe jonnata. Allah subhanahu wa ta'ala on, o jaabi ɓe ɗo ɗiɗi ɗi non. O jaabori e ngola ko, e lanndal aranal ngal, accugol ɗon tun hara wowlaali. Ɗum holli wondema noone jawdi ndin fow yo taw tun ko laaɓundi, koko dagi ñaameede, no selli ka hokkitira. O kani konngol ngol ari e salndu ɗimmuru ndun e lanndal ngal, ko hombo jonnata si woni hiɗa hokkitirde? Ko e honɗum waɗata jawdi maɗa ndin? Amma ko honɗum e noone jawdi ndin, ɗum ɗon aya on wowlaali. Aya on o jantaaki. Hollugol ɓe wondema ko waɗɗa wo e noone jawdi ndin okkitirɗa, e yo taw tun sariyaaji ɗin no timmi e mayri, hara ko jawdi laaɓundi, heɓorndi no laaɓiri, tawata kadi ko dagindi duncitoreede, dagindi ñaameede, nafitoreede. Ma ɗum, ɗum ɗon wowlaaka ɗo ko honɗum e jawdi ndin okkitirte, sabu tawde sifa muɗum ari e konnguɗi goo. Nulaaɗo sa sallam no feññini noone sadakaaji buy, hay ɓe janti haa ɓe maaki, hay ɓe naadi e sadakaaji ɗin kuuɗe ɗen, mosangol musiɗɗo ma, yamirgol ko moƴƴi, haɗa ko boni, e ko nandata e muɗum. Wondema ko jantana ɗon kon, e noone ko okkitirte kon, ko ɗum ɗon ɗuytaaka huunde hay muɗum, hay e huunde, ɓeydaaka e muɗum hay huunde. Ɗum ɗon non hino mofti noone jawdi ndin fow, kala ko ƴettuɗaa, okkitirɗaa. Ma ɗum wi'en, e ndun salndu ɗon hino arde ka timmoode aaya on, ka Allah wi ɗon, "Wa ma taf'alu min khairin." Kono tun, ngol konngol ɗo, e konngol arnol ngol jantiɗen ngol, ko huunde wootere. Wondema yo taw tun jawdi ndin ko e noone laaɓuɗo, noone dagiiɗo duncitoreede. Haray ɗo yewtere men kañum ko sappi, ko feññini, ko huunde wootere nde, wano wi'irɗen non, salndu ɗimmuru ndun e lanndal ngal, ko honto naɓata jawdi ndin si woni hiɗa sakkaade, hiɗa okkitirde. Allah wi, "Qul", wi'u, "ma anfaqtum", kala wo ko sakkiɗon, kala wo ko okkitirɗon, kala ko nafquɗon, faandorɗon ɗum wela e Allah on, njoddi makko ndin, yurmeende makko nden, hara ko kanko woni ko waɗanɗon, "min khairin", immorde e moƴƴere. Kala wo e moƴƴere. Ɗum ɗo no mofti kala noone e jawdi. Khayr ka Alquran, karamokooɓe goo wi'ay, si ari haray ko jawdi ndi woni ko faandaa. Wano o khayr ɗo, wano laka khayran, ɗen on, kutiba alaykum idha hadara ahadakum al-mawtu in taraka khayran, ay in taraka malan, wa innahu li hubbil khayri la shadid, ay li hubbi al-mal. Haray hino ara, hino ara, kono tun naa ka woni o, ko siyaaq on hollata. Kono so tawi siyaaq on ko siyaaq jawdi, haray ɗon no laaɓi wonde makko jawdi ndi woni ko faandaa. Bal ɗum ɗo, o khayr ɗo, no mofti noone jawdi ndin fow, no mofti kadi ko wonaa jawdi ndin, wano jantorɗen non. Sabu yamirgol goɗɗo moƴƴere, ɗum ko ko moƴƴi non, ɗum no tawa e ko wiyetee khayr. Haɗugol mo bone, ɗum ko moƴƴere non, ɗum no tawa e ko wiyetee khayr. Muusangol mo no tawa e no ɗum ko moƴƴere non, no tawa e ko wiyetee kon khayr. Ko ɗum haray khayr on ɗo hino mofti jawdi ndin, hino mofti kala ko neɗɗo waawetee okkeede tawa hino nafa mo, o weltoray. Allah wi ɗon e ɗum ɗon, immo fare yo wonan jibinɓe on ɓen ɗiɗo. Ma maaɗa, yumma e ben, wonaa sama kala ka Allah, wonaa sama kala ka Islam. Ko huunde mawnunde. Ko on tun neɗɗo si woni, o woowi huunde, miri meere non no iwa e makko. Wano ɓe wi'irta non, kasratul misaasi tuzilul ihsas. Foppondir woowande haa no itta so'ugol nde. Haray kala mo Allah subhanahu wa ta'ala on moƴƴi e muɗum, accugol mo haa o waawa hay ko sottingol taasi mum maa kuyerum, tawata hara gooto e mawɓe makko ɓen ɗiɗo hino wuuri, haray taw yo weltano Allah, o jarna mo. Allah okkoriima ngalu, okkoriima neema mawɗo. Tawnugol ma ɓee ɗoo e ngurndan hara hiɗa waawi waɗude nafoore. Si feƴƴi ɗum, haray hiɗa haanan ma ka tinnoɗaa, wakkiloɗaa e waɗangol mawɓe maaɗa ɓen haa ɓe weltoo. Weltingol ɓe, ɗum ko diina non, ɗum ko ko Allah rewirtee non. Ko ɗum si moƴƴiri Allah, si wonii ko ko mari geɓal e nder mum, o itti geɓal makko ngal, ko mawɓe maaɗa ɓen ɗiɗo taw o hikki ɗon. Taban Allah geɓal makko ngal, Nulaaɗo no jokkori ton. Ko mawɓe ɓen o hikkinta ɗon. Si wonii ko ko tawata Allah haaju mum alaa e muɗum, kanko direct, wano ƴettugol jawdi okkitira, haa Allah haaju mum alaa e jawdi, kanko woni jon jawdi. Ko mawɓe maaɗa ɓen o ma e fuɗɗorande, wano o fuɗɗori ɗoo ni. O wi'i, "Falil walidayni wal aqrabin." Ɗum yo wonan mawɓe maaɗa ɓen ɗiɗo. Okkor ɓe haa ɓe yonna, haa ɓe haara, haa ɓe weltoo. Wota wi'u mi ronkii, wota wi'u ɗum no ɗuuɗi, ta wi'u mi gaynataa ɗum, kamɓe ɓe wi'ano ma ɗum. Si ɓe wi'uno ma mi ronkii, an a woodatanooke. Kamɓe ka ɓe fewndii ɗon, an sa dankaaki ɓe, goɗɗo no waawi ɓe dankaade. Kono an fewndo on no ɗaa penuhu, sa dankanooka fewndo on, say a wuurataano woni. Ko ɗum si Allah wi'i ma, "Fala taqul lahuma uff." Uff. Ko konngol ngol alaa hay firo, ko wi'ugol tun o, ma wi'ugol aa, ma wi'ugol us, sifa koy haala woy. Woni a townu ɓe nani, woni a sownditi. Hara neɗɗo ko ko haani rentaade no fota, ɗum ko jeyaa ɗum e geddi ɓurɗi mawnude ko Allah yeddirte, ƴagganngol yumma muɗum e ɓe muɗum. Hay no waɗɗi ma jonnugol ɓe e jawdi maa ndin haa ɓe yonna yeru ko ɓe hatonjini kon fow. Bal no jeyaa e uquuq, e ƴagganngol mawɓe muɗum. Wono gooto e seekuɓe amen yewtirnoo men ñannde goo. O wi'i no jeyaa e ƴagganngol mawɓe mum yo taw ko tuma ɓe lanndi wo si waɗa. Yo taw ko tuma ɓe lanndi si waɗa. Si ɓe lanndike, ɓe lanndi wo a waɗay. Kono an a waɗataa si naa tuma ɓe lanndi. Ɗum no jeyaa e noone e raɓɓinɗinagol e mawɓe muɗum. Haray mawɓe maaɗa ɓen eto anndaa ko honɗum ɓe faalaa. Eto anndaa ko honɗum ɓe hatonjini. Eto anndaa ko honɗum ɓe yiɗi. Woni ko ñaametee, woni ko conci, woni ko yewtereeji. Denndanangal e alhaaliiji maɓɓe ɗin. Eto anndaa ko honɗum ɓe hatonjini. Etoɗaa no waɗiranaa ɓe ɗum, hara naa tuma ɓe lanndii. Haray labiraaka non. Neɗɗo no haani etagol tawata ɓee ɗoo yo wonan ɓe, yo wonan mo dambugal ka o naatira aljanna. Si tulle woni a wakkilike, a heɓay ɗum. Ko ɗum waɗi no joli non e hadiis on, ñande Nulaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam ƴewno ka mimbar tun ɓe maaki, "Amin, amin." Sahaabaaɓe ɓen lanndii Nulaaɗo ko honɗum ɓe ammini ɗon. Ɓe wi'i Jibril ari wi'i ɓe wondema perdi on neɗɗo tawɗo mawɓe muɗum maa gooto e maɓɓe hino wuuri o ronki heɓugol aljanna. Ɗum ɗoo non woni ko ɓe julɓe, woni ɓe wonaa julɓe. Woni ko ɓe sunnayankeeɓe, woni wonaa ɓe sunnayankeeɓe. Alhaali maɓɓe no woniri woo, si tun woni ko yumma maa ni e ben maa ni, haray haqqee on hino waɗɗi ma haa o timma tis. Ko woni alaa hakkunde mooɗon ko affaire diine, haray si woni wonaa ɓe julɓe, ko ɗon tun woni wota ɗofto ɓe. Kono Allah wi'iri non, "Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa." Si woni ɓe gerdi e maaɗa, ɓe dooliima, ɓe etike fii ya shirkan Allah, ma fii ya yeddu Allah, noone yeddugol wo hay si naa shirk, Allah yo wota ɗofto ɓe ɗon. Kono non e hoore ɗum, wondir e maɓɓe de ka aduna ɗoo, no labiraa, no moƴƴiri, no timmiri. Haray no tawa e lette ɗe neɗɗo adintinante ka aduna ɗoo, ƴaggangol mawɓe mum. Si a waɗii ɗum tun, a heɓay taw njoddi goo ka aduna ɗoo. A heɓataa ɓiɗɗo ɗoftiiɗo ma. Hay heɓuɗaa ɗoftiiɓe, heɓay gooto ƴagganɗo ma riiwoowo ko ɓeyɗaa ɗofti kon fof, hara ko on suno ɗon e on sonjaa ɗo wonduɗaa. Haray huunde no tiiɗi, hay no hulɓini neɗɗo on yo eto o weltina mawɓe makko ɓen, hara wonaa e hoore yeddugol Allah subhanahu wa ta'ala. Allah wi ko ɓee ɗoo ɗiɗo waɗanta. Si yawtii ɗon, wal aqrabina, kañum e ɓattondiraaɓe maaɗa ɓen. Ɓattondiraaɓe ɓen, si wiyaama al aqrabin, ma al aqrabun kal Qur'an, haray ko enɗam maaɗa, ɓattondiraaɓe maaɗa ɓen ka enɗam. Miññiraaɓe ma, e kotiraaɓe ma, e jaajiraaɓe ma, musidal maaɗa ngal, famille maaɗa on. Ɗum kadi, kono ɓe hiɓɓor ma non maaɗa ndin. No ɓe hiɓɓor ma non, ko non ɓe ɓuri handirde e jawdi maaɗa ndin. Ɓeyɗo kadi hiɗa haani ɓe okkorde e nder jawdi ko okkitirta kon. Bal ko kamɓe ɓuri haanude heɓude jawdi ndin, wano Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam tindiniri non. Ɓe maaki waɗugol ma sadaka, ƴetta okkitira miskino, a waɗi moƴƴere, a waɗi sadaka. Ƴettugol non jawdi maaɗa ndin okkitira miskino, hara ko ka famille ma o jeyaa. Woni himo hiɓɓi, woni himo woɗɗiti. Woni ko neene gooto ma, ko baaba gooto ma, ko denɗam ma, ma ko remme ma. Si woni tun ko on enɗam, haray a waɗi moƴƴereeji ɗiɗi. A waɗi sadaka, a waɗi sila. A itti sadaka, a waɗi jokkere enɗam. Haray no jeyaa e faljere, yo neɗɗo taw moƴƴereeji makko ɗin ko jananɗo ɓen tun anndi fii majji. Ɓen no ɗuuɗi, tawata ka famille makko, a wowlata fii makko ton. Ɓurɗo fanɗude ko watta on ko kuɗɗugol hucca. Si tawii na ɗum ko wi'ugol ma menen non ta wowlu fii on ɗo. Ma ɗum ko problème woni e memminaade. Hara ɗum non ko faljere non. Ko ɓen musidal maaɗa ngal, sera maaɗa on, haasiya maaɗa on, ko ɓen ɓuri handude e jawdi maaɗa ndin si janano on heɓa. Ko ɗum ndaara e ɗo Allah ko ɓen hiɓɓi ɗo, o wi wal aqrabina, kañum e ɓattondiraaɓe maaɗa ɓen ka enɗam. Wal yatama, e alyatima ɓen. Alyatimaajo, ko wonɗuɗo. Ko ɗum woni neɗɗo mo baaba muɗum feƴƴini ko atti o hellifeede. Ko on wiyetee alyatimaajo. Si woni yehi haa o hellifaama, haray yutmu on iwi e makko, hannde kan na o alyatimaajo. Si woni kam ben makko feƴƴin tawi o hellifaama, haray on ɗon aslan o wona alyatimaajo. Ko ɗum wiyetee alyatimaajo, ko mo baaba muɗum feƴƴini, na yumma muɗum dey, baaba muɗum feƴƴini, hara o tigi o hellifaaka. Si woni ko yumma makko feƴƴini, on ɗon na alyatimaajo wiyetee. Haray ko innde goo o ɗaɓɓante, kono yatim o, ko mo baaba muɗum feƴƴini ko atti o hellifeede. Allah wi ɓee ɗoo kadi ko ya waɗu jawdi ndin e maɓɓe, okkoraaɓe. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam no mawnini fii dankagol alyatimaajo, okkora mo. No jole maɓɓe maaku, ɓe maaki, "Ana wa kafilul yatimi ka hatayni." Ɓe maaki, "Min e fawtiiɗo wonɗo e newde alyatimaajo, min o waɗi kolli ɗo ɗiɗi, ɓadondiroygol ka aljanna." Haray ko huunde hittunde, huunde teddunde, huunde mawnunde. Mo bee yo ndartu ka famille muɗum, alyatimaaɓe no ton, wallito ɓen. Si ko addugol ɓe ka maaɗa, ne'a, janna, waɗu ko ɗum waawɗaa. Si tawi ka ɓe won ɗon, hiɓe ne'eede ɗon, wallitor ɓe jawdi, wallitora ɓe ƴewtagol ɓe, fewjana ɓe. Etoɗaa dow hara kummaaɗa hino hewtude ɓe. Haray ko huunde mawnunde nde tawata hara njoddi muɗum no tiiɗi ka Allah subhanahu wa ta'ala. Wal masakin, e miskinɓe ɓen. Miskino ko neɗɗo waasuɗo. Ɓen kan non ko darajat. No woodi e maɓɓe mo alaa hay huunde. No woodi e maɓɓe marɗo seeɗa, kono hara alaa ko yonata ɗum haajuuji muɗum. No woodi e maɓɓe tawɗo ɗuuɗiraaka hay seeɗa, kono a anndataa e makko. Kayɗaa mo o, yeru kun o mari kun, himo dankiti kun, himo laaɓi. Sa yi mo a sikkay ko marɗo goɗɗum. On Allah wi'no, "Yahsabuhumul jahilu aghniya'a min at-ta'affuf." Ɓe torotaako goɗɗo, ɓe ñawlotaako. Yeru kun ɓe heɓi gokkun ni, ɓe yondinora kun ɗon, hay si woni piiji ɗin timmaali. Na timmugol aduna on faande ɗen, ko piiji essentiel ji ɗin. Tawata hara wonki gasataa wonde e ɓaawo mum. Hay si ɗi timmaa, ɓe torotaako, ɓe ñawlotaako, ɓe yurminkinotaako yeeso goɗɗo, ɓe neetantaako goɗɗo fii yo jonɗo ɓe ko jogii. Hiɓe wuuri ngurndan maɓɓe tedduɗan, hiɓe jebbilani Allah. Haray neɗɗo non waasuɗo mettaa anndude wonande jon hakkil. Ɓooti ko laaɓi ɗi o, marɗo goɗɗum faynaaki. Haray neɗɗo ko ya wattu ila ƴewtoɗaa seraaɓe maaɗa ɓen, ɓe wonɗaa wuurdude ɓen, kawtal maaɗa ngal. Kono Allah yaññiri non moƴƴeteeɓe ɓen e muɗum ka Suratu Nisa. O wi, "Wal jari dhil qurba Wal jaril junub, wa sahibi bil jamb. Kawtal maɗa ngal, woni ko kawtal enɗan, hara kon enɗan ɗon hoddi, woni ko kawtal ma kono ko janano e maɗa, woni ko wona ɗo e seto dede, haray façon yimɓe ɓen fuu hiɗa hani moƴƴade e muɗum. Ndara noon hara ko ɓurɓe ɓattagol ɓen e ɓurɓe hatonjinde ɓen, an kadi jokkira noon. Ndara no Islam on ɓura noon jokkindiri ɗo, hikkindiri ɗo noon, o fuɗɗori mawɓe ɓen ɗiɗo. Ɓe ɗo hay sino mari goɗɗum ko kamɓe ɓuri handude e jawdi maɗa, sabu kamɓe woni sabu ya woode. Sa woodano ka wiyata noon ko kaari ni, ko Alaji kaari ni, ma ko Ceerno kaari, ma ko Cheikh kaari. Hikki ɗon enɗan ma ɗan tawta ɓen ko yimɓe, wona an suɓiɓe, wona kamɓe suɓi ma. Ko Allah jarribori goto kala e moɗon oya. Ƴetti on, hawti on iwdi, hawti on lasli, hawti on. Allah hikki ɗon aliyatimaɓe ɓen. Ɓe aliyatimaɓe ko yimɓe ɓe wawata fagganade hoore mum. Si ɓe wallitaka ɓe yeɓoto. O hikki ɗon noon miskinɓe ɓen. Miskino mo haton jini. Kono ɓeeɗa tato noon no hande jawdi ma min ɓuri mo. Sabu oɗon no wawi faggade, no wawi yangagol heɓa. Kono aliyatimajo on o wawata. Ɓeeɗa mawɓe maɗa ɓen e ɓattodira e maɗa ɓen ka enɗan, ɓen hay sino mari ko handuɓe ko makko on, ko handuɓe e moƴƴere maɗa nden. Sabu ko ɓe Allah humindirma e muɗum, ko tawata laaɓi ittata, pottodirgol ka hoɗo ittata, woɗɗodirgol ittata. Ha ka ittata ko nene goɗɗo. Ɓen ma wawata sansude. Nden ɗuma a wawata taƴude ɗum hakkunde moɗon itta. Hare ko ni neɗɗo on o jokkirani Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɓe ka tindingol en ko honno e jawdi ndin okkitirte, honno moƴƴorte, honno moƴƴere nden hewtinirte, ɓe maaki ummaka wa abak, wa ukhtaka wa akhak, e bandirawo ma gorko, e bandirawo ma debbo, ɓe maaki summa adnaka wa adnak. Refti noon ɓurɗo ma ɓattagol ɗon, e ɓurɗo ma ɓattagol, yani hikkiɗo ɗon on e hikkiɗo ɗon on. Hare ko ni neɗɗo o hani e okkitirde jawdi makko ndin. Ko waɗata kon ɗuuɗi wo, fanɗi wo. Allah wi, "Wabni sabil", kañum e ɓiɗɗo laawol on. Ɓiɗɗo laawol ko setejo on. Wonɗo e hoore laawol, wonɗo voyage ude. Ɓe wi ko wi'ira ɓiɗɗo laawol, ko tawde ko laawol ngol o jokki haa o hewti ka o yi'a ɗum. Noy so laawol ngol heɓi mo, hari o woodanooka. Laawol ngol o jokki haa kangol soggi mo haa addi mo e saare nden ma e hoɗo ngon. Ɓe askintindiri mo ni e laawol ngol, ɓe wi mo ɓiɗɗo laawol. Woɓɓe wi ko wi'ira ɓiɗɗo laawol ko sabu ko bakondiri kon e maggol, o ñiiɓi e maggol. Wono ɓiɗɗo bakondir non e yumma muɗum, ñiiɓi takko yumma muɗum. Sete jon kañum kan no e hoore laawol ngol. Jemma e ñalorma himo ɗon haa tuma o hewto e wo, o wi'ira ni ɓiɗɗo laawol. Ala kulli haal, ko sete jon woni ko faanda ɗo. Hay sino woni ko patron ka leydi makko. Si woni njooɓa lannirimo, haray mo mari haqqe okkorede e jawdi ni, bal hay e zakka on himo mari haqqe. Allah noɗani mo geɓal e zakka on. Hay si non ko marɗo jawdi ka leydi makko. Kono ɗo njooɓa on lanni taƴi, hande ka ɗo o wonti miskino, haray mo hana okkorede ko ñaama e ko yara, e ko o hewtintini, e ko o hewtitiroya ka makko, yani ko yoɓa mbaɗɗateri makko ha o hewtiroya, ha o hewtitoya ka makko. Allah wi, "Wa ma taf'alu", kala wo ko waɗɗon, "min khairin", immorde moƴƴere, moƴƴere wonde waɗɗon. Kala hunde nde golluɗon, hara ko jeeya ɗum e moƴƴere, njanɗi wo, fanɗi wo, feeñi wo, suuɗi wo, fa inna Allaha, tabiti wondema Allah, bihi, wonande nden hunde ɗon, wonande ngal gollal ɗon, wonande nden waɗande nde waɗuɗon ɗon, alimun, ko o annduɗo. Himo humpiti, hino feeñani mo. Tawde non kanko Allah, hay hunde suuɗaaki mo, la takhfa alayhi khafiya. Sawa'un minkum man asarra al-qawla wa man jahara bih, wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar. Rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin. Allah ko ni o sifori. Ko o ganndo, ko o jom gandal. Gandal makko ngal, ko gandal yaajungal, moftungal kala hunde. Himo andi ko waɗi kon fuu. Himo andi ko woni waɗde kon fuu. Himo andi ko waɗaali kon fuu, e ko honde ɗum waɗata, e si waɗi ko honno waɗiroyta. Gandal makko ngal kanko Allah, ko gandal ngal tawata majjere aditaaki ɗum. Sifa wano enen. Enen ɗo fuu, ko majjere nde woni aslu meɗen on. Wa kana al insanu zaluman, aw kako innahu kana zaluman jahula. Neɗɗo ko ni sifori, ko o majjuɗo. Mo be meɗen jibinata hay hunde anda. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah yaltini on ka deedi yumma moɗon, on anda hay e hunde. Ko majjere nden ene woni ko aditii. Allah non kañum wonaa non. Ganndal makko ngal majjere aditaaki nde. O wonaano o anndaa, non o anndi. Kanko ko annduɗo tun. Ilmul mutlaq. Watti ɗum ganndal makko ngal, yejjitugol, maa faayugol, maa faljugol kadi arataa e maggal. Enen ɗoo fof en annday piiji, yaha yejjiten seeɗa e mum, maa yejjiten fof, goɗɗo fillano ma ko wadduɗon, ko wowluɗaa maa ko waɗuɗaa, miijitoraa fii a anndutu, ronka anndude hay fus e muɗum. Si tawii to dana a hawlay ɗum, a wi'ay kaari feni e hoore ma. Hakke ko tawata a yejjiti, hay batte on, hay fus a annditaali e muɗum. Neɗɗo kañum ko ni sifori. Ganndal makko ngal o yejjitataa. Wa ma kana rabbuka nasiya. La yadillu rabbi wala yansa. Haray no waɗɗi neɗɗo gomɗingol ɗum ɗo, wondema Allah ko jon ganndal, ganndal sifortorngal no siforɗen ni. Tawde Allah ko annduɗo, Allah wi'i ɗo, "Fa inna Allaha bi alim", ɗum ɗo ko targhib, ko rerɗingol, ko wi'ugol ma, "Hey, ko an yo neɗɗo, ko an yo julɗo, ko an yo gomɗinɗo Allah, ko an yo jiyaaɗo Allah, eto waɗa moƴƴere. Wota fanɗin hay e huunde, tawi hay huunde no fanɗi." On Nulaaɗo maaki non, "La tahqiranna min al-ma'rufi shay'an", ta fanɗin hay e huunde e moƴƴere. Ɓe misi, "Walaw an talqa akhaka bi wajhin taliq." Hay si ko ya fottir e musiɗɗo maaɗa on, feeñiranaa mo yeeso hentingo, yeeso moosungo. Ɗum ko kutataa ma e huunde non. Moosangol neɗɗo, hay ɗum ɗon wota fanɗin. Waɗu, Nulaaɗo maaki hadis ɗo, "Ittaqu nara walaw bi shiqqi tamra." Hay si ko feccere tamaroore, ittu, waɗa moƴƴere fii Allah, fii ko daɗira lette Allah ɗen ñande darngal, heɓira yurmeende makko nden. Hare ko wi'ugol ma, hey, ko an kala ko waɗɗa, yeebantaako ma, majjataa, jilɓataa, wota huunde maapine, an eto tun no gollira. Amma njoddi ndin, maraneede nden, yoɓeede nden, ɗum ɗon ko garanti. Ko ɗum woni, "Wa ma taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim." Wano Allah wi'iri non e aaya goo kadi, "Wa ma taf'alu min khairin ya'lamhu Allah." Kala wo ko waɗɗon e moƴƴere, Allah subhanahu wa ta'ala on hino anndi. Allah wi, "Kutiba alaykumul qitalu." Farlaama e hoore mooɗon hare ɗen. Kutiba bi ma'na furida wa ulzima. En jantinoke ɗum ka Allah wi ɗon, "Kutiba alaykumus siyam." Kutiba on fow ko ni winndaama e hoore mon. On winndugol non ko bi ma'na farlaama, waɗɗinaama e hoore mooɗon alqitalu, hare ɗen. O aaya ɗo ko waɗɗinɗo jihad. Karamokooɓe ɓen non, woɓɓe wi'i ko waɗɗino ɗum e hoore sahaabaaɓe Nulaaɗo ɓen sallallahu alayhi wa sallam. Tawde fewndo on say, si jihaadi waɗaano, Islaam o ñiiɓataa, o feeñaali taho, o yaltitaali, o saakaaki. Kamɓe hari no waɗɗinoo e hoore maɓɓe. Woɓɓe wi'i ko waɗɗinoo ɗum haa Islaam on ka tawi ni, haa Islaam on ka feeñunoo ɗon. Hay kamɓe e hoore maɓɓe ko haa ka Islaam on feeñunoo ɗon. Ɓawti ɗum hannde kadi, haray wonaa ko waɗɗi, ko si haaju yani, ko si haaju yani. Haray non, ko wiyetee jihaad kon, ko farilla. Fewndo on say e fewndo men ɗo, ko woni tun no mari dawabit, no mari shurut. Na won ɗo o immoto inna waɗa jihaad. Jihaad no lanndi yo taw lamɗo no woodi, wonaaɗo e ley waado muɗum, iwtiraaɗo ɓaawo muɗum. Ko kanko woni e yamirde, ko kanko woni e yuɓɓude, kanko woni e ardaade fiyakuuji ɗin, ma kanko woni toɗɗaade ardotooɓe ɓen e fiyakuuji ɗin. Sartiiji jihaadi ɗin, karamokooɓe ɓen hino jantii ɗi ka defte no ahkam, ko toon fii muɗum ruttetee. Hara na e goɗɗo nan tun jihaad no waɗɗi, o yalta ɗo janngo, o yi'a portoojo ka yaasi ɗo, ma chrétienjo, o ƴetta laɓi, o tufa mo, ma o ƴetta kaafa, o soppa mo, o wi'a jihaad no waɗɗi. Haray ton sikku ɗum alaa e waɗude, woɓɓe e leyɗe goo, ɓe fettinooɓe ko ɗum woni ɓe waɗata. Ɓen na ko waɗugol jihaad. Tawata hara ko e majjere ɓe woni, jihaad na no waɗirtee, jihaad no mari surutji, no mari dawabitji. Si wonii noon ɗin sarteeji ɗi timmi, dawabituuji muɗum ɗin timmi, lanɗo on o noddi, haray yahugol e jihaad on waɗɗike ma, si wonii a noddaama. E ko ɗum waɗi Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, ɓayri Fathu Makka waɗi, ɓe maaki hannde kadi hijra alaa. Yani Fathu Makka waɗi, ko Makka woni woofoonde julɓe ɓen. Hettike, arti hannde kadi e leydi Islam ndin. Islam on heɓi doole, ko kañum woni e ñaawde hannde kadi. Ɓe maaki hannde kadi hijra alaa, mo ɓe yo wonu ka woni ɗon. Faalaaɗo noon arde Madina wo no newnanano argol na ella. Kono wi'ugol ko hijra mo ɓeya wonno wonɓe Makka ɓen waɗunoo on, ma ferunoo ɓen haa ado e Fathu Makka waɗde, on hijra ɗon lanni. Ɓe maaki hannde kadi ko heddi ko jihaadun wa niyya, ko jihaadi. Jihaadi ndin, tinnaare nden. Ɗum non no wona jihaad, mujahadatu nafs, tinnagol e wonki muɗum ko gerda e makki, hiwaki, howaki, reenaki, sakkoki e denndanangal ko Allah subhanahu wa ta'ala on haɗi, waɗɗinaki denndanangal ko Allah subhanahu wa ta'ala on yamiri. Ɗum non ko noone e jihaad. E noone e jihaad mawɗo on ko jihaad darodugol julɗo e keefeero. Haray on ɗon kañum kadi ko heddi ɗum. Ɓe hombiri yewtere nden, "Wa idha stunfirtum fanfiru." Si woni on noddaama, aree ka jihaad, yahee. Haray jihaad on ko selli ko e konngol karankooɓe ɓen, ko fardu kifaaya, ko farilla yonondirteeɗo e muɗum. Si woɓɓe waɗi, fii yo Islaam on tun ñiiɓu, fii yo Allah tun rewe, woɓɓe waɗaali, haray waɗuɓe ɓen yonanii ɓe waɗaali ɓen, bakkaatu on iwi ko si julɓe ɓen fow jooɗike, hay gooto memminaaki fii muɗum, ko ɗon haray bakkaatu on waɗɗike ɓe. Ɗum kadi ko homɓe waɗɗotoo? Ko haanuɓe memminde ɓen fii muɗum, wonaa min e an. Enen ɗoo wonaa en memminooɓe fii jihaad, memminooɓe jihaad ɓen ko ɓe Islaam on halfini ɓen fiyakuuji julɓe ɓen. Si wonii non an a toɗɗaama e yahooɓe ɓen, ɗum kadi haray waɗɗike ma. Wa idha stunfirtum fanfiru. Si wonii on noddaama, yahee. Si wonii non gaño on naati e leydi ndin, ayɓe ɓen ɓe ari, ɓe naati e leydi ndin, jonnaaka keerol wonaa. Ɓe wuɗɗi, ɓe naati, haray waɗɗike mo ɓe. Ɗoo naa wi'ugol naa mi sooriijo, maa ɗum naa ka gendarmerie mi jeyaa, maa wonaa to mi jeyaa. Haray waɗɗike mo bee waɗugol ko waawi. Mo leggal e mo kaafa e mo finkaare e mo bee ko waawi waɗude, haray waɗɗike. Woni hannde kadi fardu ayn. Sabu jooni gaño on naa ka yaasi to naa piirdeede. O ari o naati ka leydi. Sabu si woni o ñiiɓii ɗon, haray ko wiyetee dawla, ɗum ɗon bonay woni. Ka dawla boni o, diina kan kañum kadi bonoray ɗon. Ko ɗum ndaare sahaabaaɓe Makka, ka tawnoo ɓe alaano dawla, har diina maɓɓe kan ñiiɓa, ko suuɗagol juula, suuɗoo jannga. Da'wa on duuɓi, honno da'wa on ka duuɓi arani kañum tigi noddugol ngol ka Lislaam, ko da'wa sirriya, wano siira on holliri en non. Haray ko ɗum ɗoo woni ko yowndiri kon e jihaad on ka raɓɓinɗinde yeru ko heƴata kon ka aayeeje ɗoo. Allah wi'i on jihaadi, ɗee hare farlaama e mooɗon. Wa huwa, ɗum non, hare ɗen, yahugol ka jihaadi, kurhun lakum, ko satteende wonande on. Ko huunde sattunde e wonkiiji mon ɗin, ko huunde nde on yiɗaa. Naam, ɗum ko fitra neɗɗo non, añugol hare. Ɗum ko fitra neɗɗo, tuɗugol wonkii muɗum ka waretee, e pottitagol tuɗugol wonkii muɗum ka ki yeebotoo, ɗum ko ko Allah taguma e muɗum non. Haray ko ɗum si Allah wi'i wondema ɗum ko satteende, ko ɓittere, ko huunde nde on yiɗaa. O wi'i non, wa asa, no hasii non, an takrahu, nde añoton, shay'an, huunde, wa huwa khayrun lakum, hara nden huunde ɗon ko moƴƴere wonande on. Naam, ɗum ɗoo non wonaa ka jihaad tun. Amma ka jihaad, jihaad no sattigoy e wonkii haa, kono ko moƴƴere tun woni nder ton. Moƴƴere tun. Neɗɗo ka jihaad ko piiji ɗiɗi marɗa. Ko imma a fooli, a waawi, a heɓi polgal. Si woni on fooli, jawle maɓɓe ɗen ko onon jeyi, leydi maɓɓe ndin ko onon jeyi, ɓiɓɓe maɓɓe ɓen ko onon jeyi, rewɓe maɓɓe ɓen ko onon jeyi. Kamɓe tigi ɓe hendi ɗon, woɓɓe maɓɓe fof woni maccuɓe mooɗon, ko onon jeyi. Ɗum ɗoo ko polgal nii, ko moƴƴere nii. Si woni le a yani e muɗum a waraama, ko a shahid. Shahid ko yaafanteeɗo kala huunde si wonaa si mo mari ñamaande. Ko ɗum ɗon tun woni ko lanndii yo yoɓane. Amma ko hedditi kon bakkaatu ko faggitii, si tun woni ko waɗiri jihaadi ndin ko fii Allah, fii yo Allah welto, fii yo diina Allah ka ñiiɓu, haray ko yaafanaaɗo. On no shahid, no mari ɓure buy, en aro sikki en yewtino goɗɗum, wala taqulanna liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Tanƴini en feƴƴino aaya on. En yewtino seeɗa e muɗum, jara ka yiltitoɗen e muɗum. Haray ko moƴƴere tun woni e jihaad on. Perdi alaa e muɗum, laɓɓinan tun Allah anniye on. E wi'uɗen non, haray ɗum ɗoo no hasii ka añaa huunde, hara ko moƴƴere nden huunde wonan ma, ɗum naa ka jihaadu tun. Piiji buy, piiji buy. So ndaari wano ko hakkunde aaden e sonna muɗum, Allah wi'i, "Fa in karihtumuhunna, fa asa an takrahu shay'an, wa yaj'al Allahu fihi khayran kathira." So woni on añii sonna ɓen, sonnaajo maaɗa on, so woni a añii mo, Allah wi'i no hasii ka añaa huunde, Allah hara no waɗi e mayre moƴƴere heewnde. No waawi ka añaa ɗo sonnaajo ma, kono taw ko ɗon Allah waɗi ɓiɗɗo dankotooɗo ma on. Ɓiɗɗo ma ɓuroowo heɓude barke on, mo ɓurata teddirde on, teddinoowo ma, teddina leñol ma, mo leydi ma fof teddirta. Taw ko e rennga on sonnaajo mo añuɗaa ɗo woni ko iwata. Haray ko ni Allah gunndoo makko on a anndataa. E eto tun wona muññiiɗo, yondiniiɗo, e jogoraa piiji ɗin no Allah wi'i non bil ma'ruf, no moƴƴiri. No waawi ka añaa e aaden ma tawata ko telema makko Allah winndiri moƴƴere yo heɓane. Tawa a tourna e tourna, tourna haa ñande goo tawa ko telem makko heɓirta ko wonɗaa e ɗaɓɓude kon. Hara ɗum ɗon koye piiji ɗin fow, kono ɗo ko fii jihaad on wona e woleede. O wi'i kadi, wa asa, no hasii, an takrahu, an tuhibbu, nde yiɗoton, shay'an, huunde, wa huwa, hara nden huunde ɗon, sharrun lakum, ko bone wonande on. Naam, ɗum kadi ko non woniri. Si en arii wano ka jihaad, ka appliquegol aaya on, neɗɗo hino yiɗi haa yo taw fii jihaadi woltaake, yo taw no deƴƴi piiji ɗin fof no yaade, jama mo ɓe jokku programme muɗum hara hawre alaa. Ko no waawi wonde hara ɗum ko tanaa wonande ma. Sabu no gasa hara si deƴƴi, tawi jarrabuyee on hay huunde alaa, hiɗa hilnaade aduna e weli e foti. No gasa raɓɓinɗinoɗaa e dewe ɗen. Hay sa yaltaali go e diina, raɓɓinɗinoɗaa e dewe ɗen. Maa ɗum, Allah jarribore e nder ɗum, hilnoɗaa aduna, tuuboɗaa e makko haa affaire diina on, woɗɗitoɗaa e muɗum, wal iyaadu billah. Wano non kadi, fiyakuuji aduna ɗin, ɗayiɗa ɗo sonnaajo maaɗa moƴƴa, hara tanaa maaɗa on ko telen ɗo wontiri. Ko e perdi tun, e tanaaji tun, e nambaraaji tun o naadete. Bal hay e ɓiɓɓe ɓen, ay ɗo neɗɗo no suɓoo ɓiɗɗo mum, tawa ko on o yiɗi, on ko lanndi woo ko sago, ko waɗi woo ko sago, tawata hara si on ɓiɗɗo o njanɗi, ñande woo ko tanaaji tun, ko nambaraaji tun, a heɓi tawa ɓuttu ɓernde. Ɗum hollataa yiɗi ɓiɓɓe maa ɓen, yiɗuɓe, yiɗaaɓe fow, fonnaaɓe ka okkorgol, fonnaaɓe ka laaɓangol, fonnaaɓe ka dankagol. Amma giggol ɓernde on alaa feere, ko mo Allah waɗi ka ɓernde woo ɓurata wonde ton. Wano non kadi ka sonnaaɓe ɓen. Kono, naa yaa feññin ɗum yeeso hedditiiɓe ɓen, ɗum ko tanaa addata, ɗum ko goo. Watti ɗum kadi naa yaa soggo ɓaawo muɗum, iwtiraa ɓaawo ɗum, jokka seytaane ardante ɗon, yaa haa o yeebire telen ma ɗon, o waɗa haa tooñaa e hedditiiɓe ɓen. Allah wi'i, "Wallahu ya'lamu," Allah hino anndi, "wa antum la ta'lamun," onon on anndaa. Tawde Allah kanko woni annduɗo on, ko ɗum waɗi si mo shar'inande on ɗi sariyaaji ɗoo. Himo yamirde on ɗee yamirooje ɗoo, ko sabu ɗum waɗi si o shar'inani on jihaadi ndin, o waɗɗinani on ndi, o farli ndi e hoore mooɗon. Ko tawde ko kanko Allah anndi honto moƴƴere mon nde woni. Kanko anndi honto nafa on heɓirton ɗum. Ko kanko anndi ko honto heɓirton yurmeende makko nden. Kanko anndi ko honto heɓirton aljanna on. Haray ko ɗum waɗi yamirooje Allah ɗen wonaa arduɗe nii tun, ko arduɗe ganndal, ardi e hikma. "Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla." Karamokooɓe ɓe wi'i sidqan fil akhbar wa adlan fil ahkam. Wa adlan fil ahkam. Haray non ɗum ɗon ko annduɗo tun ɗum waawata iwde e muɗum. Yo Allah wi konnguɗi makko ɗin ɗi timmi goongugol e nunɗugol. Ɗum ɗon ko e annduɗo tun, tawata mo majjaaka, mo faayaa hay e huunde, mo e huunde jilɓanaa ɗum. Ko ɗum si Allah hombiri aaya on, ɓaawo o hombirde o yaɗa ganndal makko ngal, o ɗo kadi o hombiri mo non. O wi'i, "Wallahu, Allah, ya'lamu, himo anndi, wa antum, onon, la ta'lamuna, on anndaa." Ko sabu anngal anndugol non waɗi si ɗon yiɗa huunde, hara ko nde bone wonande on. Si ɗon annduno ko nde bone, on yiɗataano nde, on pottitotono nde, dogon nde few. Ko sabu anngal anndugol ɗon kadi, añoton huunde, tawata ko ɗon moƴƴere mon nde woni. Jooni non, ɓay onon on anndaa, ko Allah woni annduɗo on, iwtiree ɓaawo makko kanko annduɗo on. Waɗon ko o yamiri on kon, woɗɗitoɗon ko o haɗi on kon. On heɓay moƴƴere ko faalaɗon kon, daɗon bone ko huluɗon kon. Yas'alunaka, hiɓe lanndo ma, ani shahril harami, e fii lebbi hurum ɗin. Ɗo shahrul haram on ardi ifrad, lewru hurum ndun. Kono ifrad on ɗo wonaa wooturu faandaa, ko ismul jins, wano jantorɗen non hanki, wa anzala ma'ahumul kitaba. Ko ismul jins on woni ko faandaa. Noone on, lebbi hurum ɗin ɗi fow. Bil munasaba, woɓɓe lanndino en ɗo ko honɗi woni ɗin. E darsu meɗen mo jantinoɗen ɗi. Faljere heɓi ka jaabagol ɗenngal ngal morti. Woɓɓe, jazahumullah khairan, karamokooɓe meɗen ɓe wonduɗen ga anndintini lan ɗum. Haray eɗen heyɗintina ko honɗi woni ɗin. Lebbi hurum ɗin ko lebbi nayi, wano Allah wi'irno, "Minha arba'atun hurum." Ɗin ko ɗi nayi. Ko sabbordu donki, kañum e donki e jombente. Ɗiɗo tati no hikkondiri. Nulaaɗo maaki non, salasun sardun. Tati jokkondirɗi, ɗin non kon sard hikkondirɗi. Kañum e fardu wooturu, ɗum ko Rajab, ɗum ko Rajabi. wa Dhul Qa'da, wa Dhul Hijja, wa Muharram, wa Rajab. Sabbordu donkin e donkin e jombente e rajibi. Ko ɗiɗo nayi woni lebbi horum ɗin. Hiɗi ukkondir seeɗa e ashurul hajj on. E ashurul hajj on ko juldandu e sabbordu donkin fow e donkin, woɓɓe wi'i haa ka 10 mayru, woɓɓe wi'i ndu fow. Ɗiɗo tati, ma ɗiɗiiji ɗin e 10 e nduya woni lebbi hajju ɗin. Amma lebbi hurum ɗin ko tati sakkitori ɗin, sabbordu donkin e donkin e no ɗiɗi sakkitori ɗin e aranuru ndun, kañum e jeɗɗaɓuru ndun, rajib. Ko ɗiɗo nayi woni ashurul hurum. Allah wi'i ɓe hino lanndo ma fii ɗi lebbi ɗo, qitaalin fiihi, waɗugol hare e majji. O aya ɗo, sabu o tippagol, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam imminno sahaabaaɓe maɓɓe seeɗa, ɓe ni jama toso ko wa njeɗɗo ma njeetato. Ɓe lambini e hoore maɓɓe Abdullah ibn Jahsh al-Asadi radiyallahu anhu wa ardah. Ɓe immini ɓe yo ɓe yahu haa e nokku, ɓe neli ɓe ɗon golle ko ɓe waɗata, ono defte siira ɗen jantori non, en alaa juutinde tafsir qissa on. Ɓe yahi haa ɗon e on nokku, ɓe hawrondiri ton e heeferaaɓe. Ɓe haɓidi e maɓɓe, ɓe wari gooto e maɓɓe, ɓe nangi ɗiɗo. Tanƴini tun ka siira ɓe wi'i ko ɓe nayo non. Ɓe wari gooto, oya on tanƴini dogi laawi, ɓe nangi ɗiɗo, ɓe jaɓi jawle ko ɓe joginoo kon, ɓe artiri Madina. On say non, ka siira, ɓe wi'i ɗum ko ñalaande sakkitiinde e sabbordu rajibi wonnoo ko waɗi nden ñande. Kamɓe, ka tanƴinaare maɓɓe, rajibi naataali. O anndi ka ashurul hurum, hare waɗataake sinaa yottagol. So woni a waɗaama, ya yotto, naam. Amma an ya haɓu, ya waɗu jihaadi ka lebbi hurum, Islaam on newnaa ɗum ɗon. Jooni non kamɓe ka tanƴinaare maɓɓe, ko timmoode sabbordu rajibi wonaa. On saa'i ɓay ɗum waɗi, Quraysh en immi délégation, ɓe yahi Madina fii hettugol ɓe ɗaa ɗiɗo, sottugol ɓe e ƴantugol diya wara ɗon. Ɓe yahi ɗo fii on problème ɗon. Ɓe ari, hiɓe rondi haalaaji façon on fow. Muhammad o, mo wiide en ko diina Annabi Ibrahim kan o jokki. Mo wiide en Allah no haɗi waɗugol hare ka lebbi hurum. Kanko non, o immini sahaabaaɓe makko ɓen, ɓe yahi ɓe waroyi oo ɗoo. Ɓe waɗi hare ka lebbi hurum. Yahuudu kañum kadi hocciri haala kan telen to. Mo bee hino sonkira to, hino ŋunira to, hino sownondire to. Alaa ko alaa kay waɗeede. Ɗum satti e Nulaaɗo haa sallallahu alayhi wa sallam. Sabu ko wiyetee wuuɓugol sariya Allah, ɗum Nulaaɗo yiɗaano ɗum. Ɓe seytinayno haa si ɗum waɗaama. Satti e maɓɓe haa Allah subhanahu wa ta'ala on tippini o aaya ɗo, foggintinangol ɓe, hollugol ɓe wondema no woodi tooñi ɗum, no woodi ko feƴƴi ɗum. Ta goɗɗo yahu itta wonki haa o gayna, o ara o lanndo ma, mo falji wari ñungi ma ñimitewal ko honno woni ñaawore muɗum ka Islam. Tawa tawi mo wari yimɓe to. Allah subhanahu wa ta'ala on addi aya on ɗo. O wi'i, ɓe ɗo ko Quraysh en woni ko lanndagol ɗon. E Muhammad, a wi'aali men ko ashurul hurum hawre waɗataake? Allah e ɓe hino lanndo ma fii ɗi lebbi hurum ɗo, qitaalin fiihi, waɗugol hare e majji. Allah wi, qul, wi'u ɓe, qitaalun fiihi, waɗugol hare e lebbi hurum ɗin, kabiirun, ko huunde mawnunde. Ko bakkaatu, ko huunde ko Islaam on haɗi, ko huunde mawnunde. Wa saddun, sakkagol non kadi, an sabilillahi, gay laawol Allah ngol, sakkagol jamaa on e diina Allah kan, salooɓe si ɓe naati fii yo ɓe yaltu, wa kufrun bihi, e yeddugol Allah, saloo naatugol kañum tigi taw ka diina. Wal masjidil harami, wal masjidil haram on ɗo ko e an sabilillahi ga on, yani tuggi. Waaw on ɗo atfu on wona ma'tuf ala wa kufrun bihi, ko ma'tuf ala qawlihi wa saddun an sabilillahi. Taqdir aya on, wa saddun an sabilillahi wa anil masjidil harami wa kufrun billah. Kono o kufru on ari hikkina ɗon fiyo ɓay innde Allah nde wolama an sabilillahi adda hikkindira ɗon lomba ɗon on say non e wal masjidil haram on ari. Wal masjidil harami kañum e sakkagol e juulirde hormanten nden, wa ikhraju ahlihi e yaltingol yimɓe mayre on minhu e mayre, akbaru ko ɗum ɓuri mawnude indallahi ka Allah. Ɗum ɗo ɓuri mawnude, ɓuri bonde, ɓuri bonde battane, ɓuri hulɓinaade, ɓuri tiiɗude, ka Allah e di haɓugol keefeero e lebbi hurum ɗin, e di fuɗɗagol haɓugol keefeero e lebbi hurum ɗin. Quraysh, onon ka on ɗon e arde ɗo wi'on sahaaba ɓen, Nulaaɗo ɓen hino waɗi hare no haɓi on ka lebbi hurum. Onon on, honno, onon on sakkaaki ɓe, on sakkaaki ɓe diina Allah, wi'uɗon ɓe yaltay tun ka diina, yernatuɓe ɓen, warɗon ɓe heɓuɗon feere wargol, lettuɗon ɓe heɓuɗon feere lettugol, waɗuɗon façon masiibooji e tanaaji fow fii yo ɓe yaltu, e fii mo naataali on wota naatu, on waɗii ɗum. On yeddaali Allah toode, saliɗon naatde ka diina, wonɗon heeferaaɓe, on waɗii ɗum. On sakkaaki ɓe e juulirde Allah nden, ka hitaande jeegaɓere, ɓe immino, ɓe ari waɗugol umra wano jantorɗen non, Quraysh en sakkii ɓe, wi'i ɓe naattaa. Ko on sey ɓe waɗi sulhul Hudaybiya, traité de paix. Ɓe haldi duuɓi 10 wota ɓe haɓu, ɓe haldi e ngal ɗo on hootay, on naatataa, ko arata, aroyon waɗon umra. Ɓe haldi si woni goɗɗo e wi'i amen ga, keefeero o naati ka diina, o yehi ka mon, on ruttay men mo haa o hewtita, on wernataa mo ton, on raɗoto mo. Ɓe haldi menen si goɗɗo wi'i mon murti ari ka amen ga, ko saɗi makko ko tooli, menen men wernay mo, men nattataa mo nden hitaande. Ɗum ɗo fow, ɗii njagguuji ɗo fow ɓe waɗi, ɓe sakki ɓe juulirde Allah nden. Ɓe yaltini ɓe kadi e mayre, wa ikhraju ahlihi, ɓe yaltini yimɓe mayre on e mayre, julɓe ɓen ko kamɓe jeyi nde. Ahlihi on ɗo, naam, ko ahl on al-muhajirun, ko kamɓe woni ko yaltinaa. Kono juulirde nden, yani naawigol ko kamɓe tun woni ko jeyi nde, julɓe ɓen fow no kafi e hurumji Allah ɗin, juulirde nden ɗon e haram o Madina, e Masjidul Aqsa ko Islam on jeyi, ko leyɗe Islam ko fow woni ko jeyi. Yaltingol ɗon yimɓe nde juulirde e mayre, raɗuɗon ɓe, yaltinon ɓe ɗo, on waɗaali ɗum, on waɗi. Allah wi ɓe waɗi ɗo, ko ɗi ɗo ɓuri mawnude ka Allah. E di ko ko wonɗon arde hiɗon sonka ɗo fii muɗum. Tawde noon Allah holli ɓe hii ɗum ɗon mengo ko ko mawni, o wi, "Qul qitalu fihi kabir." Kono no woodi ko ɓuri ɗum, hiɗon faggiti onon ko ɓuri ɗum, ko on ɗon arde ɗo felon, wolon haalaaji fof. Allah wi watti ɗon, "Wal fitnatu", fitna on, "akbaru", ko kañum ɓuri mawnude, "minal qatl", e di warugol. Fitna on ɗo, karamokooɓe buy no wi'i ko shirk e kufr. Shirkangol Allah, heeforɗina saloo naatugol ka diina, ko ɗum ɓuri mawnude e di ittugol wonki. Ko ɗum ɓuri mawnude e di ittugol wonki. Woɓɓe wi'i fitna on ɗo ko lettugol julɓe ɓen. Fitna no ara hara ko lette o firi. O kalima ɗo kadi mo mari maanaaji buy, ko siyaaq on hollata. Allah wi, "Dhuqu fitnatakum hadha alladhi kuntum bihi tasta'jilun." Ay dhuqu adhabakum, meeɗe lette mon ɗen. Ko noon woɓɓe kadi no firi fitna on ɗo, ko ɓe lettayno julɓe ɓen ko Makka, wano Ammar, wano Bilal, wano baaba Ammar e neene makko, wano Khabbab, e sifa ɓen sahaabaaɓe radiyallahu anhum wa ardahum ajma'in. Haray ɗiɗi ɗi noon hiɗi woola, woɓɓe no wi fitna on ko ɓe lettaynooɓe kon, woɓɓe no wi fitna on ko salagol ngol naatugol ka Islam, heeforɗina yalta ka diina, ko ngol konngol ɗo noon ɓurɓe. Yazaluna, ɓe noon ɓe seerata, ɓe accata, yuqatilunakum, hiɓe haɓa on e kene wo e gunndoo wo. Ndaare Allah no laaɓana en, Allah no yewta en. Sabu ɗum ɗo wonaa fii muhaajiruun e ansaar tun nii, ɗum ko fii en fow o Alqur'aana, ko fii en fow. Allah wi ɓe heeferaaɓe, ɓe nooneeji maɓɓe ɗin fow, ndaare o serkitaali, o wi wala yazaluna, ɓe seerata homɓe, kamɓe ahlul kufr wal ilhaad, ɓe fof ɓe seerata, yuqatilunakum, hiɓe haɓa on, onon gomɗinɓe Allah ɓen, on fow kadi. Na ɓe nano tun, wonaa ɓe ñaamo tun. Ko wonaa ɓe haɓeede e kene, e wonaa ɓe haɓeede e gunndoo. Woɓɓe no woodi, wonaa ɓe haɓireede e kene, finkaare, char de combat je, avion je, avion de guerre je no tippina bombe hoore maɓɓe. Woɓɓe no haɓeede, tawa ko fikro on, hakkille ɗe wonaa haɓeede. Wano enen ga hannde ko nden hawre ɓe woni en e haɓirde. Manahij jannde men nden, piiji bonɗi no heewi tew en muɗum. Ko Lagine ɗo pays ka tawata 95% ko fanɗi o julɓe no woodi. A tawa naata e classe, ka lekkol ji tentini, ka lekkol ji public, tawa ko timmi, no gasa hara ko chrétien jo gooto won nder ton, ma ɗiɗo e nder fayɓe ɓen kadi e classe. Professeur jo ara ɗon jannoowo philosophie, o wi'a fayɓe ɓen Allah alaa. Ɗum no ka manahijji taalim meɗen. Ɗum fof ko kamɓe woni ko naadi ɗum e manahijji ɗin. Eɗen hari en anndaa ngal ganndal. Ɓe wi'a Allah alaa. Ɓe naada ɗin subhaaji paykoy koy. Si sukaaɓe ɓen wi'i Allah no woodi, o wi'a mo honto Allah? Amin. On no o ukkike ma ka kine ma, uurengol makko hewtii ma. Sifa wano ɗin piiji. Ɓe adda sifa ɗin subhaaji tawata hara ko la'ifuyaagal tun. Sa wi'i mo jooni si mo mari hakkille, o wi'ete hii, hii. A lanndike mo so memi hakkille makko ɗen ma ɗe uuri mo ma, o wi'ete awo. Ko waawi ma wi'ude ko batte hakkille ɗen himo yi'ude. Ko an non ɓuri wowde wi'ude batte Allah on hino woodi. Sabu an wonɗo e wowlude ɗo ko Allah waɗi ngal ɗenngal ma ngal wonɗa e wowlirde. Si mo faala a waata wowlude gila ka darɗa ɗon. Ka wiɗa ɗon Allah alaa. Ka wiɗa ɗon laawo si mo faala a wowlutata. Haray sukaaɓe ɓen naa e ɓe tewto ɗin piiji. Na'am, si jannoowo on ari ta yaltu, jooɗo heɗoɗaa ko wowletee kon, a waaway anndude kadi penaale ɗe ɓe ronndii ɗen waawaa ɗe ruttude. Naa yo on yaltu ka classe ɗum fuɗɗaama janneede. Jooɗee heɗoɗon e hoore ɗa gomɗini ko fenaande wonɗaa e heɗaade. Haray ko non enen ga ko en wonaaɓe haɓireede non ka hakkillaaji, ɓe naada manhajji bonɗi, ɓe adda lekkolji ɗin ka men ɗo, ka aslu ko obligatoire, primaire on fof ko jiwum e gorum jooɗodata. Ko ɗum woni aslu on ɗo nisamji lekkolji ɗin ɗo, ko jiwum e gorum. Yetee lan paykun gorum ma jiwum, si janngi e lekkol première année haa sixième année duuɓi 6, tawata ko gorum e jiwum jooɗodata duuɓi 6. Ɓen ɗon si feƴƴii ɗon, e ɗa waawi wiide goɗɗo ɓen taw jooɗodu e jiwo ma taw jooɗodu e gorko. A waawata. To ɗo wiyete ɗum naa e fuu non. Ɓay ko ɗum men wowti. O ne'aama e mum haa o wowti, miri mum on iwiino. Paykun janngu kon primaire, jooɗodaali e jiwo haa han, so on yahii ka collège, ka lekkolji français. O yehi ka collège, jiwo ari jooɗi takko makko, o wawi ko fintoori jooɗi takko makko, o ayi mo dirta wasi na neɗɗo ari takko makko. Oɗa no wowti ko gorko e gorko, jiwo e jiwo. Haray ko ɗin piiji fof enen addande e wiigol nayo jiɓɓe waɗu tikkawol, e wiigol ɗum ko takhalluf, e wiigol teniiji ɗin ko façon ɗo, ko e fantu waɗire ɗo. Sifa ɗin piiji fof ko ko annduɗon jooni ka leydi ɗo ɓurimmi tawde e ɗi duuɓi gantin ɗo ko non ɓuri wonde gaa. Haray woɓɓe ko ni wona e haɓireede hawre indirect, kono ɗum ko bonnay ɗum diina, yeebay ɗum diina. Mo ɓe yew ka lekkolji meɗen, surtout lekkolji public ɗin. Yi on ɓiɓɓe julɓe no wa'i, wallahi, si a wi'aama ɓee ɗo, 95% maɓɓe ko julɓe, si naa a anndunoɗo ado a yi'ude ɓee ɗo, a innay ɓee ɗo wonaa ɓe julɓe. Haray no hawni haa en torki Allah, yo Allah subhanahu wa ta'ala en yiilan en bone maɓɓe on, o artira en e diina meɗen kan artande labande. Ko ɗum Allah wi ɓee ɗo ɓe seerataa hiɓe haɓa on, o serkitaali noone hawre nden. Fii yo moftu façon hawreeji ɗin fow. O serkitaali wonɓe e haɓude ɓen. Fii yo moftu kamɓe heeferaaɓe ɓen fow. O serkitaali enen wonaaɓe haɓeede ɓen fii yo moftu en en fow. Ɓe fow maɓɓe, ɓe haɓay en en fow, ɓe haɓira en e nooneeji ɗin fow. Hatta yaruddukum, haa ɓe rutta on, an diinikum, e diina mooɗon kan. Kono ɗo woni faandunde men. Haa yalton e Islaam. Woni on naati ka diina maɓɓe, on naati hal ma yahum. Yalte tun ka Islaam, kamɓe haray on faamondiri. Walan tarda anka al yahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Milla maɓɓe on ko kufru. Innugol de hatta tattabi'a millatahum, ko fii ko haa naata, si ko chrétien jo ka christianisme makko, si ko yahudijo, juif jo, haa naata ka diina yahudiya makko. Na ɗum tun. Naatuɗaa to, wa naata, yaltu tun ka Islaam, kamɓe hara jokki milla maɓɓe on. Sabu milla maɓɓe on wonaa Islaam, wonaa diina, ko kufru ɓe jogii. Won kamɓe fewndiiɓe ɗo ɓe hannde, ɓe alaa diina. Sabu diina maɓɓe kan, ko diina waylaaka, jiiɓaaka, bonnaa. Bal ko diina taw ko Allah tigi wi change, o riiwi, o itti, o remplace rika l'islam. No a hannde si goɗɗo no jogii ɗo sili, donngal, saaku tew, hara mo mari mbuuɗi? Hara mo mari mbuuɗi? Hara mo mara. Ah, ko non wayi hakkunde Islam e ɗi diinaaji. Na ɗi diinaaji few. Ko ɗi wiyetee diina, ko yertunno konngol ɗin e yuɓɓondira ka yewtere fii no faamee. Diina kan ko Islam. Ko yawti ɗum kon fof ko kufru. Allah wi, hatta yaruddukum, haa ɓe rutta on, an diinikum, e diina mooɗon kan. Ko ɗo woni faandunde maɓɓe nden, ko ɓe woni e ɗaɓɓude kon. In istata'u, si ɓe heɓi feere. Wi'ugol ɗo Allah in istata'u, haray ko anndingol en wonndema fii ko ɗum ɓe faala, fii hiɓe etaade jemma e ñalorma, ɗum hollaa ɓe waaway. Anngal wowgol ɓe ngol non ko si en darike, en dartike, en wakkilike, en tinnike, en gerdi e maɓɓe e nooneeji ɗin fow, wano ɓe woni en e haɓirde non nooneeji ɗin fow. Ko ɗum waɗi enen kadi, ko ɗum woni enen kadi haɓen ɓe en fof. Ɗum ko goo. Watti ɗum haɓiren ɓe nooneeji ɗi waawirɗen ɗin fow. Hara en ƴettaali noone gooto, acciten oya noone. Hannde ɗo ka tawa ɗo doole alaa ka dartoren ɓe ɓanndu e ɓanndu. Yoni en ko haɓiren ɓe janngugol diina men kan haa faamen. Tabiten e makka. Gollitiren, jogoɗen sunna on, ɗum ɗo ni, ɗo ni hawre hakkunde men e maɓɓe. Ko hedditi kon ko ɓe waawi wo, ko haa ɓe itta wonki ma kin ɓe wari ma. So on hewtoy ka Allah, ko aljanna fokkituna, kanko ko yiite o fokkiti. Hara neɗɗo na yo wonu julɗo komoojo, julɗo njofoojo. Mu'minu kayyisun fatin, ka wonu julɗo finuɗo, julɗo wattuɗo ila, udduɗo gite. Annduɗo ko honɗum sutii ɗum, waawo duñita ɗum, hisa e muɗum. Haray noon fii dartagol ɓe, ko maa janngen ka diina. Bee janngen sunna on, bee annden ko honno Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam wuurunoo e muɗum, bee annden ngurndan maɓɓe ɗan, annden ngurndan sahaaba ɓen, bee ñiiɓen rewgol Allah, bee hooloren Allah, gomɗinen mo, wootinɗinen mo, pottiteɗen ko wiyetee shirk, pottiteɗen ko wiyetee bid'a, bee jokken enɗan hakkunde men, bee humondiren, bee wonen jamaa gooto, wonen neene gootooɓe no Islaamu waɗiri en non, wonen yurmondirɓe, wallindirayɓe, bakondirayɓe, mo bee sembina oya, mo bee wona oya tuugorde. Ɓe waawata. In istata'u, ko ɗum Allah wi, si ɓe waawi. Ɗum noon no holli wondema awa hiɓe ronka wawde. Kono ko si en ƴetti asbab ko haɗata ɓe waawa kon. Allah no wallini ɗate ka aduna ɗo ko ɗen wuurite. Sa jokki ngal ɗo ko ɗa hewtoyta. Sa jokki ngal ɗo ko ɗa hewtoyta. A jokkata ngal ɗo hewtiroya ga. Hay so ko a julɗo Allah waɗantama ɗum. Ko bee wakkiloɗa tinnoɗa. Sa waɗi ɗum noon tun, a hewtay ko faalɗa ɗon bi idnillahi subhanahu wa ta'ala. Allah wi, "Wa man yartadid," kala wono on murtuɗo, yalti, minkum e moɗon, dinihi e diina mum kan, fii o tampinaama, fii o lettaama, maa fii o hodaama, fii o ɗayniraama jawdi, fii o ɗayniraama laamu, kala wo sabu ko waɗi haa o waɗi ɗum, fa yamut, o maayi, wa huwa, fa yamut, o maaya, wa yamut, wa huwa, hara kanko, kafirun, ko keefeero. O murta, o yalta ka diina, o ñiiɓa e on kufru ɗon haa o maaya e muɗum. Fa ulaika, ɓen ɗon, habitat a'maluhum, boni golle maɓɓe ɗen. Golle ɗe wonno ɗen fof ka Islam haa ado murtude, fop yeɓike, fop o yooli. Won woni noon Islam on montanay oti keeferankaaku, al Islamu yajubbu ma qablahu. Wa Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakiri noon. Ko noon kadi mo murti yalti ka diina, o maayi ko keefeero, haray o alaa moƴƴere. Fus o alaa ko Allah yoɓoya mo ñande darngal. Allah wi, "Fa ulaika," ɓen ɗon, "habitat a'maluhum." Ko ɗum Allah wi, "Wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluk." Wallahi, bonay golle maɗa ɗen si woni a shirkani Allah. Haray ko noon kadi sa woni keefeero, sabu kufru na be tun shirk. Shirk ko kufru, kono wona kufru fof woni shirk. Mo woni keefeero, noone no woniri, woni ko shirk o woniri, woni ko ko wona shirk, o maayi e muɗum, haray o alaa moƴƴere. Wono Allah holliri en ni, "Fa ulaika," ɓen ɗon, "habitat a'maluhum," golleeji maɓɓe ɗin boni, fi dunya, ka aduna, wal akhirati, e ka moƴƴere. Na ka aduna ɗo o mari, wona ka laakhara o mari ko Allah yoɓoya mo. Huunde o heddora. Wa ulaika, ɓen ɗon, ashabun naari, ko kamɓe woni yimɓe yiite ngen. Kamɓe woni naatoyooɓe e magge. Allah askintini ɓe yiite ngen, wi'i ko kamɓe woni yimɓe magge on, sabu, yani ko kamɓe hoɗoyta ton, ñiiɓa ton, jeyee ton, kamɓe nodditirte ngen yiite. Ashabun naar, yimɓe yiite ngen, hum, kamɓe, fiha, ka yiite ton, khaliduna, ko ɓe heddoytooɓe, ko ɓe luttoyooɓe, ɓe yaltoyta. Pooma, poomayanke ko neeɓa wo hiɓe ton, ɓe yaltata, ɓe ɗuytantaake lette, ɓe foygintinantaake, la yufattaru anhum wa hum fihi mublisun. Ɓe taƴindirantaake, ɓe ɗuytantaake. Innugol ɗuyte degré on, ma ɗum fowtinee ɓe hannde, ma fowtiniree ɓe bimbi on, ɗum alaa ton. Ko lette jokkondirɗe duumiiɗe, ko woni ton kon fof, kono Allah wiiri noon, "Kullama khabat zidnahum sa'ira." Tuma kala tawi wasi yiite ngen ɗuytoto, dulbere nden ɗuyto, ko huɓɓitande ɓeydoto. "Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul adhab." Tuma kala guri ɗin, ɓalli ɗin sumi haa lanni, Allah ko tagudu kadi guri hesi, ɓalli hesi fayuɗi, fii yo ɓe meeɗu lette ɗen. Ko ɗum ɗo ɓe mari ton. Ɓeydaneede lette, ɓeyde ka sumata ɗon, ɓeydane ko sunnata kon, wal iyadu billah. Allah wi, "Hum fiha khaliduna," ko ɓe heddoytooɓe ka yiite ton, ɓe lutta ton. "Innal ladhina amanu." Nde tawnoo Alqur'aan on ko mathani, ko ɗimmiteeɗo, waɗoowo piiji ɗin ɗiɗi ɗiɗi, o wowlay fii ɓe ka senngo nano tun, hulɓingol, o wowla fii ɓe ka senngo ñaamo, weltingol, fii yo o jonnutu haqqe targhib e tarhib on. Anndi targhib on e tarhib on, donc balance. Ko a naɓu ɗo seeɗa, naɓaɗa seeɗa. Sa hulɓini tun, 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 haray moƴƴa Islam on na non. Na kadi a weltinir aljanna on tun, wowla nemaaji muɗum, jamaa on hilnoto ɗum tun, hannde kadi ɓe yejjita wondema lette kadi hino woodi. Ko ɗum si nulaaɓe ɓen, wano janngirɗen non hanki, mubashirina wa mundirin. Haray ko ɗum woni, ko ni woni fiyaake maɓɓe on. Ko ɗum Islaam on wowlay tun fii yimɓe yiite ɓen, ɓerɗe ɗen hula ɗen ƴoo, o wowla kadi fii aljanna on, ɓerɗe ɗen kadi welto, ɗe jorto yurmeende Allah nden, telenɗa, ɗe hulira lette makko ɗen, telenɗa. Kono Allah wi'i non, "Ud'u rabbakum," o wi'i, "Wad'uhu khawfan wa tama'a." "Wad'uhu khawfan wa tama'a." Noddee mo, toroɗon mo, hara hiɗon huli, hara hiɗon tanƴini. Ko ɗum waɗi Islaam on yewta fii yiite tun, yewta fii aljanna. Ma yewta fii aljanna tun, yewta fii yiite nden. O wi'i ka yewtugol fii yimɓe aljanna on, ɓaawo nde wolde fii yimɓe yiite ɓen, o wi'i, "Innal ladhina amanu," tabiti wondema ɓen gomɗinɓe, "walladhina hajaru," e ɓen feruɓe, feruɓe ko woni hijra, ko yaltugol e galle kufr, yaha e galle l'islam. Iwa e leydi ka Allah yeddete, yaha e leydi ka Islam woni, ka Islam ñiiɓi, ka wawata rewde Allah, ka wawata gollitirde diina maɗa kan. Hino waɗɗino e hoore kala naatuɗo ka l'islam, haa Fathu Makka waɗi. Ɓaawo Fathu Makka, hannde kadi waɗɗaaki. Mo ɓe yo ndaaru ka tawata wonay ñiiɓa diina muɗum kan sella moƴƴa wo o wona ɗon. Si woni ka leydi ma, alhamdulillah, ko ɗum ɓuri labeede. Si woni noon ɗon faaɗi ɓitti tawi rewgol Allah ngol alaa e newaade ɗon, haray eggu ɗaɓɓoya ka wawata rewde Allah wo. Sabu wiigol ɗo ɗon sattuno tawi rewugol gasata ɗon, ɗum na hujja ñande darngal. Ɗum ka Suratu Nisa, Allah wi o yeyɓe, "Alam takun ardullahi kunna mustadafina fil ard." Min laatino ko min lo'inaaɓe ka leydi Allah, tawi min wawatano. Allah wiya ɓe, "Alam takun ardullahi wasi'a." Laatano ko leydi Allah ndi no yaaji. Haray jama o yo wattu ila fota. Tentini musidɓe meɗen wontirɓe ɓen ka Occident. Ɓayno gasara buye maɓɓe no suti en ɗo ni, no heɗade kon en yewtude kon. Wontirɓe ɓen ka Occident, yo ɓe anndu ɗo wona toon to wuurete. Si woni a woni e leydi ka tatara, a wawata heɓude julde jama, a wawata heɓude juma, a wawata juulugol waktuji ɗin e leer. Ko tuma hewtuɗa ka suudu kikiɗe hawtindira ɗon fana wo ha e geeƴe, haray dartude ɗan gurdam ma ɗon. Haray no hulana ma, wota a jeewe e ɓen wiyoyteɓe, "Alam takun ardullahi wasi'a." Ɓay pellet no woodi ka ɗuuɗi hannde e leydi Allah ndin ɗo, ka tawata hara a wonay, wuura ɗon, heɓa arsike mum ma, tawata a reway Allah jula waktu be e leer muɗum, heɓa julde jama, heɓa juma. Haray neɗɗo on yo wattu ila, wota o waɗu aduna on yeeso, welnu aduna on tun, arsike ma ɗon Allah no windan ma mo. Ka wonɗa o e aduna on, a wawata mo yawtude. Ka wonɗa o kadi aduna on, ko faaɗi o, ko ɓitti o, a heɓay mo o fof makko, hay hunde e ɗuytotako. Wonno Rasul sallallahu alaihi wasallam makir non, wondema Ruhul Qudus, ɗum ko Jibril, o wutti ka noppi maɓɓe, ka wonki maɓɓe, o nanini ɓe, o sowndi ɓe, o wi wonki hay wooti mayata, haa ki timmina e rizqu ko Allah windaniki kon, arsike makki on. Hay gooto mayata haa o timmina arsike ko Allah subhanahu wa ta'ala windani mo kon. Woni ko ñaamete, woni ko njaram, woni ko jawdi ko heɓata, fof a timminay. Si balɗe maɗa ɗe lanna, lanni de kañum e balɗe maɗa ɗe. Allah wi ɓeeɗo feruɓe, wa jahadu, ɓe tinni, ɓe waɗi jihad, ɓe haɓi fi sabilillahi, e fi diina Allah kan, fi laawol Allah ngol. Ulaika, ɓeeɗo, yarjuna, hiɓe jorti, rahmatallahi, yurmede Allah nden. Ɓeeɗo no jorti yurmede Allah nden. Hiɓe jorti, ɓe hawroya e mayre. Bi idnillah, ɓe hawroya e mayre. Yo Allah jeynu en e ɓeeɗo. Yurmede Allah nden noon, wona hunde tosokere, ko hunde yaajunde. Allah ko jon yurmede. Yurmede makko nden, himo sendine temedere, o addi ka aduna ɗo gootum. Yurmede façon ko woni ka aduna ɗo kon fof, ko feccere wootere e nder pecce temedere e yurmede Allah nden. Ko hedditi kon 99, himo mari ɗum ka aljanna, fi huluɓe mo ɓen, julɓe jiyaaɓe makko ɓen, ɗoftiɓe mo ɓen, nanani mo, nanani annabaaɓe makko e nulaaɓe makko ɓen. Allah hombiri aya on, wallahu, Allah, ghafurun, ko o yaafotoɗo, ko muññotoɗo bakkatu on tuubuɗo rutti e makko, ko montanayɗo mo bakkatuji ɗin, o yaafo mo, hara o nangitirtamo ɗi. Yurmeteɗo jiyaaɓe makko ɓen, o hewtina yurmede makko nden e maɓɓe. Allah ko jon yurmede, yurmede yaajunde, ko o yurmeteɗo kadi o hewtina yurmede nden e maɓɓe kañum jiyaaɓe ɓen. Ɗum noon ko aduna ɗo, fof heɓa yurmede Allah nden, wano rentirɗen ni, julɗo e kefeero, fof no ñaamude, no yarude, no ñawnade, no hoɗude. Bal sa wattana lilatode, sa wattani lilatode, a tawi ko heferaɓe ɓen ɓuri marde ko wiyete jawdi aduna kon. Kono noon ka darngal kam, toon yurmede nden ko fii gomɗinɓe ɓen tun, jiyaaɓe Allah ɓen. En torki Allah, ɓay kanko woni jon yurmede, jon yarluye, jon yaafuye, en torki mo yo yaafo en bakkatuji meɗen. O montana en ko adintinɗen, ko sakkintinɗen. O yurmina en ka aduna ɗo, o yurmina en ñande darngal. O ittana en kala sattende, o ittana en kala ɓittere, kala lorra. O waɗana en newendeji ɗin façon on fow. O newinana en ngurndan ɗan, o newinana en diina meɗen kan. O huura en ko nafata en, ko o weltoranta en. Haa o yurmina en, o naada en aljanna, enen e mawɓe meɗen, e mawɓe muɗum, e musidalji meɗen. Yas'alunaka, hiɓe lanndo ma, madha yunfiquna, ko honɗum ɓe sakkoto. Qul, wi'u, ma anfaqtum, kala wo kon ko sakkiɗon e moƴƴere, ɗum ko yimɓe ɓen ɗiɗo. E ɓatto tama e aliye masakin e miskina ɓen, wabni sabili e seke ɓen. Wa ma taf'alu, kala wo ko waɗɗon min khairin, immorde e moƴƴere, fa inna Allaha, tabiti wondema Allah, bihi, wonande nden moƴƴere, alimun, ko an. Kutiba alaykumul qitalu, windama e hoore moɗon, farlama e hoore moɗon hare ɗen, jihadi ndin. Wa huwa, ɗum non, kurhul lakum, ko sattende wonande on, ko hunde nde on yiɗa. Wa asa, hino hasino, an takrahu shay'an, hunde, wa huwa, hara nden hunde, khairul lakum. Wa asa, hino hasi kadi, an tuhibbu, nde yiɗoton, shay'an, hunde, wa huwa, hara nden hunde ɗon, sharrul lakum, ko bone wonande on. Alamu, Allah hino andi, wa antum, onon, la ta'lamuna, on anda. Yas'alunaka, hiɓe lando ma, ani shahril harami, e fii ndu lew, e fii ɗi lebbi hurum, qitalin fihi, waɗugol hare e majji.